Yo Allah waɗen yimɓe aljanna Ahmada. Sagam tan mi wona jom diine kam e juulɓe Allah fof mbo wondaaka aduna e kaake haajaani laamu fof. Denndinɗo kala fannuuji ina saakta gannde fof. Doondiiɗo deftere Allah ina reeni sunna fof. Jamiroowo moƴƴina riiwa pankare Ahmada. Mi wiya juulɓe yo ndew Allah farde e sunna fof, ɓe ɗofto mbo sirro e jahru haa wonta aada fof. Yimran mi jaarata ɓurɗo haa nande yimɓe fof. Mi rutto mi waajo juulɓe haa leppa ɓerɗe fof. Muraadam ko wajhullahi la gayru Ahmada. Yaa yaafo min Gafaaru ngam ɓurɗo binde fof. Jikanaaɓe kam e seeremɓe ɓiɓɓe musidɓe fof. Jiidaaɓe kam e hoddiiɓe kam e jumla juulɓe fof. Faltaake gorko e debbo gooŋɗinɓe Allah fof. Ɓe na inna Allah na njoofna njuula e Ahmada. Mi ñaagiima joomam yaafo jimɗo e kediiɗo fof, joom yimre kam e pettiiɗo haa softa yimɓe fof, dootooɓe kam e juurooɓe ngam Allah kuuri fof, e noddoowo yimɓe na ndenta haa leppa ɓerɗe fof. Yaa yaafo dental juulɓe ngam horma Ahmada. Juuldeele ma limtaade gila baaba Aadami e jurmeele ma fof haa tawi Islaamu alami. Yo woni annabi men e wondiiɓe Haashimi e aaleeɓe, ya Allahu kam e jumle muslimi. Sattaaru yaaforo juulɓe ngam horma Ahmada. Kala gañɗo diro Allah fotngo e tagoore fof, yo yalte les asamuuji, woto yaɓɓe leydi fof, poofaali won keterɗe, yo tottu.